ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم، يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Eɗen anndi en fuɗɗinoke cortowol ngol ɗo, ka fuɗɗoode maggol ɗo, Allah addi ɗo sifaaji yimɓe malaaɓe ɓen. O sifii ɓe tawa wonde ko gomɗinɓe, ɓee ɗo gomɗinɓe ɓe malaama. O linti non sifaaji ko fii honɗum ɓe malira. Nde wonno neɗɗo o heɓirta ko kelɗi ni nalani tun. O wi no jeyaa ko waɗi sabu haa ɓe mala, kamɓe ka julde maɓɓe, si ɓe juulude hara hiɓe huli Allah, tawa haqqille maɓɓe ɗen e ɓernde maɓɓe nden e miijo maɓɓe ngon fof woni ka julde. No jeyaa e sabuuji waɗɗi haa ɓe mala ɗin, kamɓe haalaaji meere, haalaaji samakala e puyndan, wi'a wiita, ɗum ɓe haajaaka e ɗum, haray ɓe woɗɗiti ɗum, hiɓe ɗuuri ɗum. No jeyaa e ko waɗi haa ɓe mala, e jawle ɗe ɓe mari tawa zakka no waɗɗi e majje, ɓe ittay zakka on. No jeyaa ko waɗi haa ɓe mala, farjuuji maɓɓe ɗin, duhi maɓɓe ɗin, ɓe huntata haaju maɓɓe, ɓe dakmitataako si wonaa ka Allah yamiri yo ɓe dakmito ɗon. Hiɓe reeni ka dakmitagol. No jeyaa e ko waɗi haa ɓe mala, kamɓe ɓe reenay hoolaare, ɓe bonnataa ko ɓe hoolaa ɓe halfina, ɓe hunnay aadiiji ɗin, ɓe firtataa aadi ndi ɓe aadodaa. Hiɓe reeni kadi julɗeele ɗen, hiɓe ñiiɓi e majje, wonaa juula wonde acca wonde, maa acca haa waktu on fayda laawoyo, si immo juulira sukkuy rukkuy, woni ɗon tun anno moɗa kaaba. Ɓee ɗoo, Allah wi ko ɓee ɗoo woni naatoyooɓe ɓen ka aljanna, Allah waɗu en e maɓɓe, ɓe luttoya ton kadi. Ɗum feƴƴi, o sifi honno neɗɗo tagira, horde fuɗɗagol makko tagegol ka o woni toɓɓere ɗon maniyu, haa marahilu annumu no o njanɗirta non, no o iwrata e lowre, o yaha e lowre, o iwa nden ɗon, o yaha e ndeɗa lowre ka reedu yumma makko. Ɗum ɗon fof cortewol ngol sifani en, e hollugol wonde Allah subhanahu wa ta'ala no jogii doole, no ñeeñi, ko kanko moƴƴini o neɗɗo ɗo, o neɗɗo wawɗo moƴƴinde ɗi piiji ɗi yiwɗen. Fahin o tentini kadi fahin ka doole makko e ɓural makko e manngu makko e ñeeñal makko e wawgol mo tagugol, e o holli en ko woni senngo dow men kon e ɗi kammuuli, wonde ko kanko tagi ɗum, o welsindaaki kadi mo anndi ko woni nder ton e no ɗum woniri. E ɗan ndiyan ko kanko on ɗan e saaƴinde, ko kanko demmbinta ɗan ka leydi, o yaltina ɗan ka o faalaa yaltinirde ɗan woo, so faalaa ɓeeɓingol ɗan kadi o ɓeeɓina ɗan tawa goɗɗo maraa ko waawi. E haa no o waɗirani en sabu ɗan ndiyan ni, e leɗɗe, jardinji, e piiji buy ko fuɗata ka leydi, tawa hiɗen naftora goɗɗum ko haako kon, goɗɗum ko dinɗe ɗen, goɗɗum ko leggal ngal e hoore mum, goɗɗum ko ɗaɗi ɗin. Lintataako ɓure makko ko o waɗani en, e sabu ɗan ndiyan ɗan o saaƴini ɗo. Ɗum ɗo holli wonde himo yurme en, ko waɗowo ko o faalaa wo. Haa o lintanen kadi ka neemoraaɗi, wonde ɗon kadi himo waɗane nafoore heewuɗe e ɗi neemoraaɗi. Goɗɗum koye, goɗɗi ko yen hirsu ñaamen teewu on, goɗɗum goo ko yen waɗɗo, Goɗɗum goo ko en yaru ɓiraaɗam muɗum. E nooneeji buy hino nder ton. O waɗani en kadi laaɗe ɗen. O elti en yen moƴƴin laaɗe ɗen. O waɗani en kadi ka laaɗe ɗen dogata ɗum, o rondoto laaɗe ɗen kon ɗum ko maaje ɗen. Ɗum ɗo fuu ko tabintinnugol wonde himo woodi, sabu na mo wooda waawata waɗde ɗum. Tabintinna wonde himo anndi, sabu na mo wona ganndo watta ɗi. Tabintinna wonde himo muuya. Ko si neɗɗo muuyi, ko tuma goɗɗo faalaa waɗde huunde, so waɗa nde. Holli wonde himo ñeeñani ɗi piiji, ko waɗi ɗum ɗo fuu, tawi ɗum buɓɓondiraali, ɗum woopondiraali, ɗum bonaali, hiɗɗaali, rappaali. Ɗum ɗo, ka wootinɗingol wonde ko kanko tun waɗi ɗum ɗo, fayda ɗuuɗaaka yeddondireede. Hay heeferɓe buy no jaɓi ɗum. Tentini heeferɓe aranɓe ɓen, hiɓe jaɓunoo ɗum. Kono ɗum ɗon tun naadataa goɗɗo diina. Ko bee o, so qirrike ɗum ɗon, ko ɗon woni naatirgal ngal. O qirrono wonde o waɗɗo ɗum ɗo fow, ko o ɗo tun haani wonde Allah. Tawa o jonnitete dewe ɗen fow, o yankinante, o waɗante e dewe ɗen ɗe fof majje. Hannde, darsu men ngon ko fuɗɗori ɗo, ko fii fahin fillitagol cippiro, maa cippirooji wannooɗi law ɗin, attinooɗi en hakkunde goonga e fenaande, hakkunde nulaaɓe ɓen e yimɓe ɓe ɓe nulanoo e mum ɓen. Alqur'aana no heewi fillitanaade en ɗum. Wonde Alqur'aana on toɗɗoo nulaaɗo on e nokku ka o woni ɗon, ka o wonnoo ɗon, non o sogga qissa makko on hakkunde makko e yimɓe makko ɓen, ko honɗum o atti yeetaade yimɓe makko ɓen, ko honɗum ɓe jaabinoo mo, ko honno ɓe gerdunoo, ko honno ko fen on, ko honno film on lanniroy. Wonde o wi'a tun nulaaɓe ɓen, ɓe ariino, ɓe yeetike yimɓe maɓɓe huunde, fakaddabuhum, ɓen yimɓe maɓɓe fenni ɓe. Hara o wi'aali ko kaarijo e kaarijo e kaarijo. Hannde ko qissa Annabi Nuh wonɗen e janngude ɗo ka fuɗɗoode. No woodi buy e karamokooɓe wi'uɓe ko oo ɗo woni attiiɗo wonde nulaaɗo. Nulaaɗo ko adduɗo diina, addani yimɓe mum. Yimɓe fewnditiiɓe fewndo mum ɓen ɗon, ɓe tawata himo waawi humpondirde e maɓɓe. Amma annabaajo kadi wahyu aray e muɗum. Jibril aray addana mo wahyu, kono addantaa mo shari'a keso. Annabaaɓe ɓen ko yo ɓe sembin, ɓe wurnita diina nulaaɗo attinooɗo ɓe on. Kono kamɓe kadi wahyu aray e maɓɓe. Ko ɗum waɗi kala nulaaɗo haray ko annabaajo, kono wonaa kala annabaajo woni nulaaɗo. Woɓɓe wi'i ko Aadama, no fotta Aadama kan ko o annabaajo. Yarli ko o nulaaɗo. No yeddondiraa foti. Si feƴƴi e makko Idris alayhi salam, on kadi taw si ko o annabaajo nun kaa ko o nulaaɗo. Hakkunde ɓen ɗon no yeddondiraa, ɓen lumbiiɓe hakkunde Aadama e Nuuh. Kono kan no fottana wonde Nuuh ko o nulaaɗo, ko annabaajo, ko o nulaaɗo. Ko e ulul azmi en kadi o jeyaa, e patron ɓe ɓen njowo, annabaaɓe e nulaaɓe, hooreeɓe ɓen, koohooɓe nulaaɓe ɓen fow ɓen njowo, Ko e ɓen o jeyaa, kanko Nuh alayhi salam. Himo jeyaa e gerdaaɗo moƴƴino hakkunde mum e yimɓe muuɗum. Ɓay Allah no wi'i ton nokku goo, o wi'i, "Fa labitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama." O wondi e yimɓe maɓɓe, himo waajaade ɓe duuɓi 1000 mankuɗi duuɓi 50. Qissa makko on no ari e nokkeeli no ɓurda juutugol. Qissa makko on fayda ka ɓuri juutude ɗon ko ka suuratu Huud. Ka suuratu Huud, ko ɗon qissa makko on ɓuri juutude. Allah daali ɗo, "Wa laqad arsalna Nuuhan." Wallahi ko goonga, men nuliino o wi'eteeɗo Nuuh. Woɓɓe wi'i no woodi innde nde o wi'eteno hara na Nuuh. Ko o wi'ira Nuuh haa ɗum ɗon fooli wonti innde nden, ko heewno wullugol kon. Min naaha yanuuhu niyahatan, wullugol. Heewno wullugol sabu kulol Allah e maapanagol yimɓe muuɗum. Woɓɓe wi'i o ko Nuuh wonno innde nden gila law. Min Alqur'aana ko addi ko Nuuh. Allah daali, "Gomɗii men nulii Nuuh o ilaa qawmihi, faade e yimɓe makko ɓen." Men nuli mo yo yahu ka yimɓe makko ɓen, o yottina nulal Allah ngal e yimɓe makko ɓen, wonde ko yo ɓe rew Allah gooto, hara ɓe bakindiraali Allah e allaaɓe goo. Fa qaala, o wi'i, himo yottinde kanko Nuuh. Allah nelii mo ko be o yottina. O wi'i, "Yaa qawmi." Aslan ko "yaa qawmi", yaa u mutakallim. Kono himo heewi monteede, sabu na si kasra on arii, haray holli ko yaa monta yeeso ɗon. "Yaa qawmi", ko onon yo yimɓe am, "u'budullaha", rewee Allah. "Ma lakum", alanaa on, "min ilahin", allaajo reweteeɗo, "ghayruhu", ko wonaa on ɗon. Hara ko goongaajo, tawa si rewaama nafay, si rewaaka kadi lorray. Rewee Allah. Ɗen anndi ko annabi Nuuhu o ari, o tawno yimɓe makko ɓen no jogii allaaɓe buy. No ton Laata e Uzza, Manaata. Hari ɓen allaaɓe no, hari ko ɓen wona e reweede. Ko ɗum yimɓe ko ɓen, ko ɗum ɓe tawi, ko ɗum ɓe fini ɓe tawi, ko ɗum ɓe woowi, ko ɗum woni rona ronta on, ko ɗum woni mbowka maɓɓe kan. Ɓe anndaa goɗɗum goo sinaa ɗum. Rewgol ɗin allaaji ɗon, si ɓe heɓii maapunde, ko e ɗin ɓe dogata, ɓe yaha, ɓe ɗaɓɓa, yo ɗi wallu ɓe haa haaju maɓɓe on huntoo. Si woodii ko ɓe faalaa, ko e ɗin ɓe dogata, ɓe toroo ɗi yo ɗi wallu ɓe haa ko ɓe faalaa kon heɓoo. Hiɗi teddinaa, hiɗi mawninaa, hiɗi hormoraa. O tawi ɗum, tawiri ɗum na laawol. Ɗum anndi ɓe annabaaɓe e nulaaɓe, na mere si ɓe mari njoddi buy. Ko golle moolnaaɗe goy ɓe jonna. Ya ar tawa yimɓe fof no jokki huunde, hooliinde, no wakkili, no ngaɓɓindi. Ara wiya ɗum ɗo na goonga. He, ko heɓɗa ɗo waɗa. Wala wala nden no yaarude ni an wi'a a juuway wala wala nden yaara ka wala wala nden woni e yuurude ton. Beleji ma ɗin wonde goy ɗi yeeƴoto goy moƴƴi. Ko non o ari o tawi wala wala nde nden fuu no yaari wonde ɗiɗo allaaji. Ɗum ɗon pas question wi'ugol ɗiɗo ɗi nafataa, ɗi lorrataa, ɗi haanaa ka reweede. Ɗum watta few. Ɗum ɗon hiɓɓindirgol leydi ndin e kammu ngun ɓuri welde fii e ɗi wi'ugol ɗum. Banu Aadama no metti fii, Allah no aawi e makko huunde tawata si tawii woni o yahi haa o hoolike huunde nden, o jaɓii nde, o gomɗinii nde, ko ittata mo ɗon welaa fii. Allah taw hara kon ko o jaɓi o hoolii ɗon, fuɗi ka ɓernde makko, Allah taw hara ɗum ɗon hara ko ɗum ɗon moƴƴi. Sina ɗum osugol neɗɗo yilta mo e ɗum ɗon tentini si woni haa o njanɗi e muɗum, haray ɓe laafi. Nuhu wi'i yimɓe makko ɓen, "Kori rewe Allah." On alaa Allaajo goo si on reweteeɗo, ilaa ko Allaajo haanuɗo reweede si wonaa o. "Afala tattaquuna," e on hulataa lette on ɗen si tawii on accii mo, on rewi ɗi allaaji ɗi finɗon tawɗon ɗo? Goɗɗo konngol tun taw o wolani ɓe. Hay o yeetaaki ɓe taw jooni are ga juule en, are hoore en, are waɗi. Mo joginoo kanko sariyaaji goɗɗi goo, dewe noone dewe goo. Kono taw ko adii kon taw ko fii tabintinnugol wonde, ii, ko ɓe woni rewde ɗo, ɗum ɗo naa ɗum haana reweede. Si woni ɗum non tabitii, on tumaati wona o holla ɓe non Allah haanɗo reweede on. Si ɓe jaɓii ɗum ɗon, on tumaati non o yeetoo ɓe a waaray ko no o rewirtee non ko nii e nii e nii e nii e nii. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo fewndo ko immini Mu'aaz yo yahu Yaman, ko wi, "Innaka ta'ti qawman ahla kitaabin. Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, aw wa anni rasulullah. Fa in ata'uka ala dhalik, fa a'limhum anna Allaha qad kataba alayhim fil yawmi wal layla khams salawat." Nelaaɗo wi hiɗa yahude Yaman, a tawoya toon yimɓe joomiraaɓe defte, ɗum ko annasaaraaɓe ɓen. No woodi ko ɓe anndi. Ko honɗum attotoɗaa ɓe noddude e muuɗum? Ko yo ɓe seedo taho wonde reweteeɗo alaa so wonaa Allah. Ɓay kamɓe ɓe inni Allah ko tato. Yeetoɗaa ɓe wonde Muhammad, ɗum min ko mi nulaaɗo Allah. Si ɓe jaɓanii ma ɗum, ɓe ɗoftike ma e ɗum ɗon, on tuma noon yeetoɗaa ɓe wonde Allah no farli e maɓɓe e nder jemma e ñalawma on julɗe nde joyi. Idan Nuh o addi, o fettini bombuure nden ɗo hakkunde maɓɓe. O yeetike ɓe allaaji ko ɓe fini ɓe tawi kon, naa soobee few. Ndaaren ko honno ɓe jaabii mo. Fa qaala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi. Dental ɓen heeferɓe jeyaaɓe e yimɓe makko ɓen. Al mala'u ko jamaa dental, kono ko faandaa ɗo ko hooreeɓe ɓen, koohooɓe ɓen, fewjooɓe ɓen. Akaabirul qawmi, tigi tigiiɓe ɓen, mawɓe gori ɓen, laamiiɓe ɓen, accanaaɓe ɓen, mawɓe ɓen teri ka duuɓi, ɓee ɗoo fof ɓe mooɓondiri. Honɗum ɓe wii mo? Ɓe jaabi ɓe inni, "Ma hada illa basharun mithlukum." O wonaali hay huunde so wonaa tun o neɗɗo on, o waaɗo no waaɗon ni. Wonaa iwɗo ka asama cippi, wonaa yaltuɗo ka nder leydi, wonaa ka baharu o sortoyi, wonaa ka hoore pelle o iwi. O ko neɗɗo tun, waaɗo no waaɗon. Simple. Kono himo jogii objectif, no woodi ton huunde nde o faalaa ko on anndaali, accee men anndina on ɗum. Menen ɓuri on duuɓi. Yuridu an yatafaddala alaykum. Ko o faalaa ko wontude hoore mooɗon. Ko o faalaa ko wonde koohoojo fewjanoowo on, ardiiɗo on, ɓurɗo on teddungal, ƴuwanteeɗo. Ko ɗum o faalaa. Ayi ka ɓe iwranoyi ɓe. Jooni noon kamɓe wonɓe ɗum, wonɓe wowlude ɗum ɓe hiɓe waɗaneede ɗum. Kono fii ɗaynugol yimɓe nii nelaniiɓe ɓen, ko ɓe wowliree noon, haa ɓee ko faale ittugol teddungal men ngal, ko ɗum ɓe ari ɗoo. O wi ko ari ɗoo ko faale Wontugol hoore mon, yuridu an yatafaddala, yo ɓurtu, yo ɓuru, alaykum e hoore moɗon. Wona jooni, so noddi on e huunde, on nootike mo e nden huunde, haray onon on woni jokkuɓe, kanko woni jokkaaɗo. On woni iwtirɓe ɓaawo, kanko o woni hikiiɗo yeeso. Ko ɗum ɗo tun woni ko faala. Kono ko neɗɗo simple. Ɗum ɗo, akabirul mujrimina, ko ɗum ɗo ɓe wi. Tayyib. Ɓe wi seede mum, walaw sha Allah, si tawi Allah no faalano, ko o nela e moɗon, la anzala, o cippineno malaikatan, malaikaajo. Si tawi no hara Allah o faalno sanjugol ko wonɗon e mum ɗo ko, si ko wonɗon e mum ɗo ko na goonga nun. A anndi ɓe anndi Allah no woodi. Si Allah no faalano jooni, sanjude ko wonɗon e mum ɗo ko, holla wonde ɗum ɗo na soobe, la anzala malaikatan, o cippineno malaikaajo. Si hino malaikaajo no cippo feewa paaraajo, haa wi ɗo cip. Tawi o ñaamata, o yarata, o resata, o yeddata Allah. Oɗo ko dow ga o iwri, Allah ko dow ga woni. O wi en ko Allah neli mo. Haray no haqqille no jaɓi. Ɗum hara no mettafi. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina. Men nanaali sifa oɗo o. E ko woni e wowlude kon. Kanko Nuhu, men naniraali ɗum ɗum mawɓe amen attinooɓe. Mbi men maani, maamiraaɓe amen, mantiraaɓe amen, ɗum waɗaali ɗo haa hannde. Men nanaali ɗum haa hannde. Oɗo addi huunde heyre, diina hesa. Allahu akbar. Ma ashbaha al-yawma bil bariha. En ba hanke hannde no nandi. Wallahi, ko balɗe ɗe woni e sansaade, kono yimɓe ɓen, jokkuɓe gootum ɓen, ko attunoɓe wowluno kon, ko ɗum sakkiti ɓen kadi wowlata. Ko raayi. Naam, ɓe wi men nanaali ɗum ɗo. Woɓɓe wi'i ko, yani, misla da'awatihi, sifa ko o noddi e mum ɗo ko. Menen men naniraali ɗum ɗo mawɓe amen. Men nanaali ɗum no wowle e fii e mawɓe amen attinooɓe few. Woɓɓe inni ko neɗɗo argol inna ko ko jokka ɗo na soobe. Hara ko neɗɗo. Ɗum menen men nanaali ɗum haa hannde. Mo anndi ɗum ɗo, fayɓe ɓen e ɗayɓe ɓen e rewɓe ɓen, si ɓe yiyataama ɗum ɗo, kon no ɓe wiyata ɓe, na, ko goonga. Ko ɗum mawɓe kaari ɓen, hari mawɓe kaari en, kaari en, kaari en fowno ɗon. Ko ɓen fof wowli ɗum. Haray noddoowo mo heɓi problème. Si ko ɓen fof e leydi ndi nananteeɓe ɓen fof, wiyeteeɓe ɓe maaki, ƴuwanteeɓe ɓen fof wi, "A, ko wowli kon ɗum na goonga, seede muɗum, ene, haa hannde en nani ɗum, enen e ndi leydi meɗen ɗo, gila Alpha kaari en, Ceerno kaari en, ɓey en, ɓey en, ɓey en, onon on nani ɗum haa hannde, ɗum wowlaama nokku kaari e nokku kaari e nokku kaari, haa hannde on nani ɗum onon." O, minen men nanaali ɗum haa hannde. Yo, koko hiitano, ɓe ko hiitanooɓe. Fii maɓɓe wolanooma neeɓi no ka taarika. E aroye, ko kamɓe ni. O anndi ara on no heɓi problème. O waɗi ko nanante ɓen, ko ɓee ɗo jooni o juggondiri e muɗum. Yimɓe luttuɓe ɓen awaamu en, ɓen kañum anndaa hay huunde, waawi huɗo ɗatal, ko ree ɗo naɓora. Ko ɗum ɗo Nuuhu, o heɓi hakkunde problème makko on, hakkunde makko e yimɓe makko. Fii no fayno ɓe majjintinira fii makko, ɓe liɓa fii makko few, ko wiyetee kon al harbul i'lamiya. Gere ka konnguɗi, bonnugol on tigi innde, bonna mo caractère, jaasina fii makko haa tawa hannde kadi gooto, hayni ɗo mo ko doga e potto. Ɓe inni, "In huwa illa rajulun bihi jinnatun." Ɓe wi, "Oɗo o wonaa si wonaa gorko feetuɗo." O ko feetuɗo. Ko hombo ɓattoto feetuɗo? Ko hombo jaɓata konngol feetuɗo? Si feetuɗo ari ɗo jooni, so yenni en, ɓe fof en jalay. Kono si ko joom haqqil ari o yenni en ɗo, wooda sukaaɓe miɗo jogii mo taw haa yoori ken, mais ɗo fof. Fii bonnugol caractère makko on few, tawa hannde kadi o hitta e jamaa on, ɓe inni tigi on o ko feetuɗo. Ɗum noon, fatarabbasu bihi hatta hin, habbe mo tun seeɗa, on annday jooni. Habbe mo seeɗa, woɓɓe ni habbe, o maayay jooni, ɓuttanay. Woɓɓe ni habbe seeɗa, feetere nde yaltitay jooni. Habbe tun seeɗa ni, on annda jooni ko ɓe no wolde ko. Ɗo, no heɓi problème. Parce que hannde kadi, kala mo wowlani goɗɗum ɓe ni, hannde ko ɗum mawɓe wino. Ko haala feetuɗo, tan tewto ɗum. Ɓen jokken haaju men. No ɗo hari ɓe heɓi stratégie moolanaɗo Allah. Ko no neɗɗo wayi noon, ko ni si tawi goɗɗo ari o tawi maslaha makko on naataama e hulɓineede, intérêt ji makko ɗin ɗi woni jooni ɗi wona e sécurité, o ɗaɓɓay no o hewira ɗi. Si tawi wona huloowo Allah, o ɗaɓɓay, o reway reweteeɗe ɗen fof, fii no intérêt ji makko ɗin no ɗi daɗira, faalaaɓe menasude intérêt ji makko ɗin, si o waawi ɓe éliminude, o élimina ɓe fof, o gayna fii maɓɓe, o mula ɓe fof. Fii kanko yo heddo. Ɓe wi, "Assira'u li ajlil baga'i." Cippirgol gere fii kañum yo wonu kañum lutti. O lutti kon fof no gerdi o. Ko ɗum ɓe ƴetti ɗum ɗo ɓe baki e makko. Tawi woni ñakkoowo. Ko ɗum o ɗuuɗaali heɓde yimɓe. Ko yangi kin ɓuri ɗuuɗude. Kono résultat, Allah noon ko kanko yaltita résultat on. Kono résultat moƴƴo, e no o yiɗirno noon kanko, si eɓɓindiraama e golle makko ɗen, taway no ɓurdi buy. Qaala, on tuma to o wi'i, "Rabbi jeyɗo, unsurni, wallan, faabolan, non bima kadhabuni, fii ko ɓe yeddimmi ko, faabolan." A jenti ko ɓe wowli kon, ayi, ɓe fenni lan few. Ɓe annda kanko mo mari ka o ɓaari, moƴƴi non, jogii tugalal, mo jogii faabo. Doole ɗe reenaaka, kono eɗe woodi, kono ɓe annda. O hu'i faabo kisan. Allah o faabolan non. Ɓay o tawi o yangike ha. Allah, faabo Allah on ari. O wi, "Fa awhayna ilayhi," men wahyi e makko. Men yeeti mo, "An isna'il fulka," moƴƴini laana. Moƴƴin laana. "Bi a'yunina," e nden ka amen. Meɗen reeni, moƴƴin, men aynete, moƴƴin, meɗen humpiti fii muɗum, moƴƴin. A'yun. Jam'u ayn. Allah no sifi e nder deftere makko nden, sifi hoore makko, sifi wonde himo mari e tere. Yoga e ko waɗi o tere men ɗen sifi, sifori ɗum wonde himo mari. Sifi mari junngo, mo mari yeeso, e gite, himo nana. Hein? O sifi ko hoore makko e golleeji ɓeyta kon al af'al ikhtiyariya, golleeji ɗi neɗɗo waɗirta fii mo faala waɗde. O sifi wonde ko o seytinayɗo, himo welto, himo jala, himo yaha, himo gunda, hein? Himo cippo, himo fotondira. Sifi ɗum ɗo fof. Yimɓe goonga ɓen, ɓe wi ko Allah sifi, o tabintinnani hoore makko kon e inɗe, e sifaaji, e golleeji, ka deftere makko, ma e ɗenngal nelaaɗo makko ngal, ko yen tabintinnir ɗum no o sifori non, hara en ɗaɓɓitaali ko honno ɗum waɗirta, ko honno o waɗirta ɗum, maa ko honno ɗum wa'i. Wonaa yen ɓoyloy non kadi tournen innen, naa ɗum ɗo woni ko faandaa, ko goɗɗum goo, o inna ko junngo, innen naa junngo o faandi, ko doole. O wi'a o cippike nin, o naa kanko cippoto, ko yamiroore makko nden cippoto. O wi'a o aray ma o ari, wi'e naa kanko arata, ko yamiroore makko arata. En takkoyke ka muuti, Nelaaɗo kañum naa non firirno. O wi moƴƴin laana kan, wa wahyina, men wahyi non on tumaati men yamiri mo. Men anndini mo ko honno laana kan moƴƴinirte. Men wi mo, fa idha jaa amruna, si tawi non yamiroore amen nden ari, yamiroore fii lettugol ɓe, si ɗum hewti, ko anndirta ɗum hewti, wa farat tannuuru, ko fuuruuji ɗin taho, ko ɗin ayto puccitaade ndiyam. Kaka yiite ngen huɓɓaynoo ɗon, ko ɗon taw ndiyam ɗan attotoo pullitorde. Seedee, muraadu heyru ari. Attannuur ko furnu. Bi maana kala ka yiite huɓɓetee no wi'ee attannuur. Faara ko puccitagol, ko yaltugol hara kono ko doole. O wi si yamiroore amen nden ari, fii halkugol ɓe ko ɗum ɗo watta. Si ɗum waɗi, hara ko honno hanɗa waɗde? Fasluk, naadu, fiiha, ka nder laana, min kulli zawjayni, kala noone hoy ɗiɗoy, resondir koy ɗiɗoy, gorun e deyun, isnayni koy ɗiɗoy. Ƴettu kala noone, gorun e deyun, tumba ka nder laana, awdi. Ɓay ɗum waɗi, wa ahlaka, on tumaati Allah halki, illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum, so wonaa ɓe konngol attinoo e ɓee ɗoo wonde ɓe halkataake. Wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun. Wota wowlanan non, wota ewno lan, wota noddan, wota sifano lan fii ɓen tooñuɓe, ɓee ɗoo ta wowlu fii maɓɓe few, sabu no ɓee ɗoo ko yoolotooɓe. Ɗen anndi non o wulluno fii ɓiɗɗo makko. O wiino, "Ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala baynahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Haa ka wi, "Wa nada Nuhu rabbahu. Qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin." Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Maapino fii ɓiɗɗo, hakkunde ɓiɗɗo e mawɓe muɗum, e maapare no woodi. O wi, "Ɓikkun an, ar ƴawa ga an kadi, ar ƴawda e amen, waɗɗo ta wondu e ɓe heeferɓe tooñooɓe, haa yooloɗaa, haa ko heɓɓe kon heɓe." Ɓayle hiɓe wondunoo ka finde, hiɓe wondi ka golle, hiɓe wondi ka e ɗi fof ko ton o wontiri. O hannde kadi o arata few. Kono ɓiɗɗo on jaabi, o ni, "Sa'awi ila jabali." Mi yahay mi ƴawa ka hoore pelle, ya'simuni min al-ma'i. Ah, ndiyan ɗan hewta ton. Ɗe danda e lan ndiyan ɗan. Ben makko ene hannde, alaa ko dandete hannde, so wonaa yurmeende Allah. Idan, o wi tooñoɓɓe wota wolna fii maɓɓe few, sabu na ɓen non ko yoolotooɓe. Allah wi'no, "Fa iza stawayta," si a fotondiri, anta an, wa man ma'aka, e ɓe wonduɗaa ɓen, alal fulki, ka hoore laana, on fof on ƴawi, on jooɗike haa e woni on anndi jooni ka fokkiti humbi. Fa qul, wi'u, "Alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi alzalimin." Yettoore woodani Allah, on danduɗo men ɓe yimɓe tooñooɓe. Naam, no haani, si tawi gaño ma ɓurɗo ma doole, Tampinnooɗo ma, sonjuɗo ma haa Allah danndi ma bone on. A yii on hino halkoo, no yooloo, no tampa, no sonjoo. Tawa le hiɗa anndi ɗum ɗo ko doole Allah ɗen tun waɗi ɗum ɗo. Na wonde ma an ko feere maaɗa, wonaa ƴoyre ma, wonaa kalabantayaagal maaɗa. Hiɗa haani yettugol Allah. Ɗo, Annabi Nuh e ɓe wonduɓe e makko ɓen, ɓe ƴawi, ɓe jooɗike ka laana. Ɗon anndi fewndo ko fuɗɗi moƴƴingol laana kan, no ari non ka Suratu Huud e corteeji goɗɗi goo. Ɓe rewano ɓe tawa mo ɗon, ɓe inna e woyi, yo jaa ko bahilloojo wonno en e waajaade ɗo. Ɓe inni si ko ɗum ɗo nanngunoɗaa bilaw no arano a tardaali kori. Ko ɗum fuɗɗoraynoɗaa. Kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minhu. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ɓe awmoo mo, ɓe jala, ɓe jalkita, ɓe fof ɓe ɗappondira. Ɓe ndaari, ndaari karamokoojo no les. Wiiɗo ko waajotooɗo. Ndaari o no yanngoɗa e pecce leɗɗe. No seeka ɗum ɗa, no rondoɗa, no tappaɗa, no piyaɗa. Gooto, miskiina, gooto, moƴƴingol laana. En ma tampi. Ayna Nuh, la tadri anna safinata la tajri ala yabasin. An a annda laana dogata e hoore njorndi. Ko maayo hombo, maayo hongo wonɗa e moƴƴinande laana? Enen ka wonɗen ɗo ko e désert. Ko njaayre tun woni ɗo. E pelle ɗuma. Ya moƴƴina ɗo laana. Ka ɗo a wata, a yahu kan haka takko ndiyam. Moƴƴina ɗo laana kan hara, yimɓe wallete duñude kan, unto ka nder maayo. Kono ɗo, hakkunde maayo, maayo no woɗɗi. A rondata ko ɗum teddi, a hiɓɓindiri fof, a fempi haa woni laanni mo. Ha, no an kadi, ko mi wino ka feetoro kon tigi tigi on, ya hollirde ɗum golle. Sukhriya, yani ko wiyete ko sukhriya, sakhiru minhu, ko wiyete sukhriya kon, ko a wowlugol goɗɗo, awmagol goɗɗo, wowla mo piiji ɓurooji mettude mo. Ɓurooji foygintinde fii makko, hayfina fii makko, itta fiira e makko. Ɗum wiyete sukhriya. No fanki ɓude jokki haaju muɗum. Kanko e mo anndi ko yamiraaɗo. Kono ɓay yamiroore nden ari, ha, ɓe tawno jaka, laana kan, ko maayo ngon woni arde tawa laana kan, na laana kan yaha tawa ya ɗaɓɓita maayo ngon. Wa qul, wi'a kadi, Rabbi jeyɗo lan, anzilni, cippinan, munzalan, cipporgal, mubarakan, barkinaangal. Wa anta khayrul munzilina, ko an ɓuri moƴƴude e jippinooɓe ɓen. Ɓay a ƴawni lan dow. Taban laana kan, ɓay ndiyan ɗan ari humbi, no ɗan woni e puccitorde non, woɗɗitorde non, ko non laana kan woni e ƴawirde. Haa ɓe feƴƴitoyi pelle ɗe, yehi no yehi haa dow, haa leydi ndin ɗon on fow wonti maayo. Tawi fello alaa ko ngo toowi wo, ko ngo toowi si wonaa ngo muti. Ko Allah anndi ko balɗe jelu ɗum wonnoo. Kono ɗen anndi hay sey ko ñallal gootal woni, haray ko muti nder ton kon haray haala lanni. Jooni non, fii cippingol Nuuhu, ka o wengoyi dow ton, ko yo ndiyan ɗan ɓeeɓu. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi. Wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Allah wi leydi ndi yo moɗu ndiyam mum ɗan. Asama on yo jogito ndiyam ɗan tan ɗan saaƴo hannde kadi. Ɓeeɓiri noon seeɗa, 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 haa Allah waɗi ka ɗan hewtata ɓeeɓugol haa fewndo fello no wi'ee Juudi, laana kan ari ka aggi hoore ɗon. Wastawat alal Juudi. Naam, o wi Allah cippinan cipporde waɗaande barki. No woodi qira'a ɗo munzalan, cipporde. No woodi qira'a manzilan, galle, werde. Ɗum ɗo holli wonde neɗɗo on, himo haani, hara hakkunde makko e Allah taƴaali. Hara himo du'o tun, himo toro Allah tun. Hay si o maapaaki, tentini fewndo ka o maapii ɗon. Kono enen hannde en maapoto fewndo ka maapiɗen ɗon. Taway fayda ko ɗon ɓurɗen welsindaade e toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa min da'bi salihin. Ɗum wonaa e aadaaji e mbowkaaji yimɓe moƴƴunooɓe ɓen. Yimɓe moƴƴunooɓe ɓen, hay si ɓe maapaaki, haray ɓe toro tun Allah, ɓe du'o tun, ɓe toro tun Allah. Itte sikke si ɓe maapike kan. No wela Allah haa ko tawa ko jiyaaɗo fewtata mo kon holla mo annde mum. Holla mo annde muɗum wonde no anndi alaa ittoowo nde annde ɗo si wonaa kanko Allah. Ɗen anndi Allah e neɗɗo nanndaa, kono hay enen, hay neɗɗo enen jooni si goɗɗo woni hooreejo, e a argo inna mo, ha, awa ɗo huunde ka reɓe la, ya anndi noon hay gooto alaa mo mi yaakitori sina an. Ya anndi sa regila alluɗo alaa regiloowo. Towna e balaaɗe kisan. Insha jooni en ndaara. Ndaara no gerden. Ɗum ɗon mi maapinaala. Ɗa anndi wonaa anndu ko hannde fuɗɗi ka. Ya anndi ka ɗo ya problème yanno ɗo ya tuma kadi ya anndi no mi régulirno ɗon non ka. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala o piirataake misal, kono kanko kadi mo yiɗi yo jiyaaɗo on yo hollu lo'ere. Ɓay jooni sa toraade Allah, Allah wallan, Allah dandan, Allah waɗanan ɗum ɗo, Allah waɗanan ɗum ɗo, holli, ɗum ɗon holli wonde hiɗa qirri Allah no woodi. Go'o. Ɗiɗi on, hiɗa qirri wonde Allah no gayna ɗum. Mo jogii doole. Tati on, hiɗa qirri wonde an ko a lo'uɗo, a gaynantaa hoore ma. Nayi on, hiɗa hooli wonde Allah ko okkoowo, ko yurmeteeɗo. Anndi ko dewe buy hawti, ko ɗum waɗi si inna du'a, ko ɗum woni mbuso, woni ngaandi dewal. Parce que piiji buy no hawti ɗon, welayɗi Allah. Allah daali, "Inna fi dhalika," annduno e ɗum ɗo, o qissa, dandugol annabi Nuh e ɓe wondi ɓen e kullaaku, halka luttuɓe ɓen fow, bandiiji darinooɗi, no jogii galleeji, no jogii laamuuji, no jogii teddule, no jogii ɗum ɗo, ɗum no fof halke ñande wootere. Nuuhu, kañum e jamaahu muuɗum wonnoo kon ka laana tan, ko ɓee ɗoo tun luttata. O wi'i ɗum ɗo la ayatin, ɗum ɗo ko maandeeji. Wa in kunna la mubtalina, hay si men woni noon, men woni menen ko men jarribotooɓe. Allah ko o jarribotooɗo. Naam, o jarriboto jiyaaɓe makko ɓen, gomɗinɓe ɓen o ndaara. Taw si gomɗinal ngal ko fannin, ko sukkar e njuuri, ka hay si tawi wuloyi, hatta hara gomɗinal ngal no lutti. O wi ko men jarribotooɓe, ko ɗum waɗi si o neli nulaaɓe e meɗen, o jarribo, o ndaara ko hombo ɗoftotoo nulaaɓe ɓen, jokka ɓe, waɗa ko Allah wi kon, acca ko Allah haɗi kon, e ko homɓe salotoo, wona yedduɓe, wona heeferɓe, wona haɓidooɓe e nulaaɓe ɓen. O wi, "Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharina." Refti men sincoyi noon ɓaawo ɓee ɗoo jooni lanni fayda muni. Jooni ko lutti ɗoo o ko beru wonnooɓe e nder laana kamɓen tun. Allah wi men sincoyi, insha ko fuɗɗugol, sincugol. Ɓaawo ɓee ɗoo, men sincoyi, ɓaawo ɓee ɗoo gire goɗɗe goo kadi. Woɓɓe wi ko Aad, yimɓe annabi Huud. Woɓɓe inni ko Samuud, yimɓe annabi Saalih. Wiiɓe ko yimɓe annabi Saalih ɓen, ɓe ƴetti dalil on ka Allah wi'oy ga ka sakkitoode qissa, "Fa akhadhathumu sayhatu." Haacaango nangi ɓe. Ɗe anndi ko yimɓe annabi Saalih ɓen haacaango nanguno, na yimɓe annabi Huudu ɓen. Goɗɗo, woɓɓe goo wi'oy, "Ah, si tawi ko ɗum, hare no gasa ko yimɓe Shu'aybu ɓen, ahlu Madyana ɓen kadi, akhadhathumu sayhatu, ɓen kadi ko haacaango nangunooɓe." Kono no jotta haray ko yimɓe Samuudu, yimɓe annabi Saalih. Men sincoyi ɓen ɗon kadi, ɓaawo men gayni halkugol ɓee ɗoo. Fa arsalna fihim, men neli e ɓen ɗon kadi, rasulan, nelaaɗo goo, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe, mo ɓe anndi mawɓe muuɗum, mo ɓe nanata ɗemngal muuɗum, mo ɓe wuuridi. On ɗon kadi ɓay o ari, ko honɗum o wi'i ɓe? "An i'budullah, rewe Allah. Ma lakum, alana on, min ilahin, reweteeɗo Allaajo goo, ghayruhu, ko wona Allah. Afala tattaquna? E on hulata Allah?" O ɗo kadi filliti ko annabi Nuhu wi'ino ko. Wa qala al mala'u min qawmihi alladhina kafaru. Nga ɓee ɗo, o ɗo kadi ngal mala'uwal ɗo, dental bandi, mawɓe gori, accanaaɓe, lamɓe, mawɓe e duuɓi, fewjooɓe. Ɓee ɗo jeyaaɓe e yimɓe makko ɓen fof ɓe mooɓondiri, tawi ko ɓe heeferɓe, waɗi kadi wa kaddabu, ɓe fenni, bi liqa'il akhirati, hawroygol laakhara, ɓe inni mo maayi lanni, fottotaake laakhara toon, tooñuɗo e hetta njoddi tooñe mum ɗen, tooñanooɗo hetta ko njoddi ko tooñanoo ko, e hoore wa atrafnahum, men neeminiino ɓe fil hayati dunya, ka ngurndan aduna, ɗum ɗo fof ɓe mari ɗum, ɓe wi'i honɗum? Ɓe inni, "Ma hadha illa basharun mithlukum." Sifa ko ɓe wi'ino on annabi Nuhu. Ɓe inni, "O ɗo wona neɗɗo, o wona hay huunde so wona tun neɗɗo waaɗo no waaɗon ni. Ko neɗɗo yeruujo mon, ko yirdeejo mon, ko goroeje mon ni. So yi'i on yo acca ono yawo men ga men ɓe mawɓe, onon ɓe, on yirde ko on gore, ko onon woni jaɓaade. Ara noon ragilino." "Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun." Seede ko neɗɗo, koko ñaamoton kon ko ɗum o ñaamata, koko yaroton kon ko ɗum o yarata. Ko barabara ñaamoton, kan kadi ko barabara o ñaamata. Ko koyaaye yaroton, kan kadi ko koyaaye o yarata. Jooni ko honno o wiyata ɗum kanko ko Allah neli mo? Hay huunde ko sertuɗen alaa. On jombay, o jombay. On nawnay, o nawnay. On nawyay, o nawyay. On sunoto, o sunoto. On waasay, o waasay. Kala ko heɓi on wo heɓay mo. O ɗo na neɗɗo waaɗo no waaɗon ni. O na kala banteyaagal to faala on hollude. Ah! Kono on acci ɗum. "Wala in ata'tum basharan mislakum innakum idhan la khasiruna." Si on ɗoftike neɗɗanke waaɗo no waaɗon, fotayɗo no fototon ni, haray innakum onon, idhan on tumat la khasiruna, haray on perdi. Haray on jaasi. Neɗɗo waaɗo no waaɗon, fotayɗo no fototon ni, hay fuu so ɓura on. Hay huunde. So on iwtiri ɓaawo, on ɗoftike o, on waɗi mo yeeso, o woni ardiiɗo mooɗon. Haray on perdi, on perdi on ɗum, on perdi teddungal mooɗon e laamu mooɗon e CNSNT mooɗon. Fof ɗum fof haray yehi. A ya'idukum, ene o kere himo foda on. Annakum no onon idha mittum si on maayi wa kuntum on woni turaban muku leydi wa idhaman e ƴi'e hiɗɗuɗe. Wonde annakum no onon mukhrajuna ko on yaltoyooɓe, yaltinteeɓe, wurnitee kadi, mo foda on ɗum, jaɓon ɗum. Hayhata, hayhata lima tu'adun. Woɗɗi, woɗɗi ko foda ɗon ko. Awa, so o wowli ɗum, o wowli ko watta. O hayhata, hayhata, hayhata no jogii nooneeji 10 no ngal winndirtee. Hayhata, hayhatan, hayhati, hayhatin, hayhatu, hayhatun, hayhat, arat sha on ko sukun. Ayhat, ayhat. Si hakkunde ha mawɗo on e ha alhamza on a, kanji ɗiɗi ko ɗi hurufu halq. Goɗɗi no lonto, oya no lonto oya wonde. Woni ayhat. Hino janngira ayha, ayha, hara ta on addaaka. No janngira hayhan, badlan ta on wona nun. Lugaaji 10, ɗiɗo fof Arabu no wowlira no o hayhata. Kono maana on fof ko gootum, maana ba'uda, woɗɗi. Arata, siwa. Ko ko foti on. wonde si on maayi on wonti mbukulaydi, ƴi'e mon fof wuɗi, tawi a ara yi'ata hay buy. A yurnoto yi'a qaburu on, yi'a ngayka kan, a yi'ata batte ka sange, a yi'ata kunnahon hoore, a yi'ata ƴiwun, a yi'ata foos. Bal jooni ko bare yahata waala ton, maa ko doombi woni ton, maa ko ñaari boosata ton, maa ko ɗum, a yi'ata hay huunde. Wonti leydi. Annakum mukhrajuna, wonde on yaltinirte kadi won ton yimɓe wowlooɓe jinda, yoɓe, waɗane ɗum ɗo, wattane ɗum ɗo. Ha, ɗum no woɗɗi de. Ko foti on ɗo ko, no en naali gasata kono ɗum, ha ɗum no woɗɗi. In hiya illa hayatuna dunya. Ɗum ɗo wonaali tun si wonaa ngurndan amen aduna. Namutu wa nahya, meɗen maaya, kadi men wuurita kadi ka aduna ɗo. Wa ma nahnu bi mabu'uthina, menen wonaa men immintinteeɓe de naɓiro e nokku goo. Ɗo ɓe innata al istinsakh fil hayat. Ɓee ɗo hiɓe jaɓi. Ɓe waawataa salaade wonde neɗɗo on maayay. Hiɓe jaɓi ɗum. Ɗum ko, yani, ko qabulu daruri, ko bee jaɓa wonde neɗɗo on so wuuri o maayay, pellet. Kono ɓe wi jooni, wonaa ya men wuuritay kadi ka aduna, men artay kadi ka aduna ga. Ɗo, men maayay ɗo, surron ɗo wonoy haa neeɓa. On tigi immitoyo. Kamɓe ɓe sifaaki ko honno on tigi immitoroyta. Arta ka aduna ga, ɓe yeddi won immitoyagol yaara laakhara ngol. Jooni non no woodi e feddeeji, hay askintinniiɓe e julɓe, tawata ɓe gomɗini ko wiyetee kon istinsakh. Ko woni istinsakh? Ko jooni mayɓe ɓen, si on tigi surraama woni haa woni mbuku leydi, e leɗɗe wontoyay leggal, maanaa wontoyay poɗɗum leggal, o fuɗa wonta leggal, maa huɗo, daabeeji ɗin ara ñaama kon huɗo, maa ngal leggal ɗon, neɗɗo on hirsa daabe on ñaama, on teewu ɗum reformoyo wonta maniyu, o yiidoya ɓeyngu makko, goɗɗo jibine, o artiti, ko oya, o rewoy tun ka woɗɗi, kono ko kan kadi artiti. Ko ɗum ɓe innata, he, on nandi e soro mum, oya soro, o marno soriraajo. Sa yi, a sikkay ko kanko arti. Ɓe inni kamɓe haray ko on tigi arti. Ɗan woodi feddeeji wi'uɓe ko julɓe. Tawa hiɓe hooli ɗum, hiɓe gomɗini ɗum. Mi alaa jammude ɗum, kono hiɓe woodi. Ɓee ɗoo, ɓe fenni wonde immitagol ngol, ɓe anndi mabuusina immitagol ngol ko yaaroygol nokku goo, aranaa artugol ɗoo. Ɓe wi kamɓe si ɓe maayi, ko ɗoo ɓe wuura, ɓe arta ɗoo kadi. Ɓe arta ka galleeji maɓɓe, ka golleeji maɓɓe, ka gese maɓɓe, ka laamuuji maɓɓe. Ɓe inni, fahin fii bonnugol innde Annabi Saalih maa Annabi Huud, si tawii en wi'i ko Aad fon ko faandanoo to. Ɓe wi'i, "In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadiban, wa ma nahnu lahu bi mu'minin." Oo ɗoo o wonaali tun si wonaa gorko fefindiiɗo feni e hoore Alla fenaande. Menen le men gomɗintaa mo few. Men jogoraa gomɗinde mo few. Hay oo ɗoo kadi, ɓe bonni mo innde. Si innaama kaari ko fenoowo. Ɗum saakitike, hay mo fof anndi ɗum. Ko hay o wi'i o yontigi, hay o yeetima jooni, a, ɓiɗɗo ma on waɗi huunde kaari. Yo, est-ce que tawa, est-ce que iɗa anndi ko wonɗa e wowlude? Ɓiɗɗo ma on waɗi accident ɗa. Ɓiɗɗo ma on piyi kaarijo ɗa. Ah, non, min ɓiɗɗo am fidda, na piyo. Kala ko wolama hannde kadi, ko tuma yiɗa o. Aslan fenaande nden no harmi, moƴƴa. So neɗɗo si woni fenoowo, kanko tigi o annday ko waɗi ko moƴƴa gila ka aduna ga. Ko waɗi si o etike haa o wowti fenaande, o anndiraama fenaande, hay o wowloy goonga yimɓe ɓe njaɓata. Ko tuma dow woni haa neeɓoy wowlooɓe goonga ɓen wowli ɓe ndaarale kaari, ndaarale hari kaari wowli ɗum. Kono ɓay ɗon anndi konngol makko. Ko ɗum haanno on tumaati ƴetten ɗum. Hein? Kono kay si on neɗɗo on wowti wowlugol goonga, haa yimɓe anndiriimo ɗum. Hay so faljoy ñande goo woodi fenaande, yimɓe jaɓay taw. Ko sey neeɓoy wo ɓe anndoy jaka, ɗo ko faljere ɓe na, awa kaari, haa min ngalɗi, puisque kaari wi'anno huunde kaari, kono naa non min yiɗi. Ɓe naa no gasa hara ko goɗɗo o naniri. Ɓe ɗaɓɓanay mo ɗon ɗon ngantooji, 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 haa taw wono o fenu, puisque ɓe anndiraa mo fenaande. Idan neɗɗo fof yo eto o anndire goonga kan. Ɗo ɓe bake makko ɓe ni o wonaa si wonaa neɗɗo tun mo tawata feni baki e Allah, wi Allah no immini ɗum, no neli ɗum, no addani ɗum ɗo sariya, ko kañum woni nelaaɗo, yo wi en, yo wi ni, kono ko fenaande. O wi en gomɗin, menen le men gomɗintaa mo few. Qala rabbi nsurni bima kadhabun. Ɗo kadi hewti nokku goo. On tumaati nelaaɗo on o wi'i, "Unsurni, wallam Allah, bima kadhabuni, ko ɓe fennimmi ko." Qala, Allah daalani mo, "Amma qalilin, ɓaawo seeɗa ni, la yusbihunna, ɓe wontoyay, ɓe weetay, ɓe wattinay, nadimina, ko ɓe niisuɓe." Seeɗa ni wonata, haray ɓe niisi, fanko buɗe. Fa akhadhathumu sayhatu, haacaango nangi ɓe. Bil haqqi, e hoore goonga le. Allah emmini Jibril yo ar haaca e maɓɓe. Ɓaawo wi, "Hey!" Ɓe fof ɓe yoori no baɓɓatti. Kala yeddunooɓe ɓen, ɓe fof ɓe maayi ɗon e ɗon sabu ngon haacaango. Allah wi, "Fa ja'alnahum", men waɗi ɓe, "ghutha'an." Ɓe wayi wa ko ndiyan yahi acci. Ghutha, aslan ghutha ko ndiyan mooɓata ñoogeeji, aroya haa e hayre maa leggal kaloo ɗon. Ndiyan ɗan ila rewta e muɗum ɗon haa acca ɗon, tawa ko ñoogu wi. Tawa ko huɗo e haako e leɗɗe e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum wiyetee ghutha. Kono ko faandaa ɗo, ɓe wonti fureeji ka yaala o, fureewi no waali. Ko no nanndita si tawi ndiyan arii jooni, waabiliire moolanaande. Woni ɗon haa helti, woni haa neeɓoyi. Sa yahi a tawa e nokkeeli buy, a tawa ñooguuji no bakii ɗon, ndiyan ɗan yahi no acci no ɗon. Ko neeɓi ɗon wo si naa tuma goɗɗo memmini, memminataako. Idan ɗaw kadi ɓay haacaango ngon ari, haɗa tawati ɓe jinda e ɓe ɗumano ado haacaango ngon. Haacaango ngon ari fof ɗaani deƴƴi nde wootere fof yani waali. Nanndaali? No nanndi. Men waɗi ɓe non. Fa bu'dan lil qawmi zalimina, halkaare woodani ɓe yimɓe tooñooɓe. Thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Refti men sincoyi kadi ɓaawo ɓee ɗoo, kadi e yirdeeji, yirdeeji goo kadi, feddeeji, feddeeji goo, ɓe wi'i ɗoo ko Banu Israil. Kamɓe hiɓe ɗuuɗuno. Allah daali, "Ma tasbiqu", adataako, "min ummatin", mofte, mofte ɗen attataako, "ajalaha", lajal muɗum. "Wa ma yasta'khiruna", ɓe nennantaake kadi non si lajal ngal ari. Ɗo woɓɓe ummatan ko neɗɗo on. Neɗɗo o attataako, o maayata lajal makko ngal hewtaali tawa. Ko ɓatti o ko, "Ye, seeɗa ni min, seeɗa ni ngal waraali lan. Seeɗa ni, hee. La ilaha illallah. Ay, ɓe ngal en mi warde. Seeɗa ni." Ko yahan seeɗa ni, seeɗa ni. Fannin hewtaali. Kono wa ma yasta'khiruna. Nanata kadi si hewti, ɗon on seeɗa ni alaa. Ko tumbay net. Kala mofte. E mofte ɗen, si tawi Allah no hoddiri ko ɓe halketeeɓe fof nde wootere, himo eɓɓi ko ɗo ñalaande kaari, e leere kaarijo, miniti kaarijo, tek, ɓe fof ɓe halkete. Alaa ko ɓe waawi waɗde, ɗum ronka laataade. Ɓe heɓata technologie dandoowo ɓe ɗum, ɓe yahata ɓe soroya nokku goo, ɓe daɗa ɗum, ɓe ƴawata ɓe daɗa ɗum, ɓe naatata e étage ji, ɓe banka, ɓe ferma, ɓe ɗumanno, ɓe daɗa ɗum. Muk. Kono Allah kanko hawja. Fii on tigi waɗi boneeji, yeddi Allah, haɓi yiɓɓe Allah ɓen, waɗi ko faalaa wo, haa ɓernde mum ɓutti, fannin Allah ka o eɓɓunoo ɗon hewtaali. Ko non luttirta. Yiɓɓe makko ɓen, Allah, ha, Allah, ndaari, ndaari ko men wona e waɗeede, ndaari, o acca ɗon. O hawjay kanko. Mo anndi ñande o nangi o fuutataako. Kono neɗɗo kañum no hawji, khuliqal insanu ajula. Hara piiji ɗin, hara lettugol yedduɓe Allah ɓen. Sonjuɓe tagoore nden ko e junngo tagoore goo wonno. Hara piiji regili no neeɓi. Harani piiji ɗi regili no neeɓi. Kono kanko o hawja. Thumma arsalna, refti men nuli, rusulana, nulaaɓe amen ɓen kadi ɓaawo ɓee ɗoo tatra hara no jokkondiri. Oɗo nulaaɗo feƴƴay, wona seeɗa tun kadi goɗɗo goo ara. On non feƴƴa, goɗɗo goo kadi ara. Non jokkondiri haa hewti Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o hombi. Kullama jaa ummatan rasuluha kaddabuhu. Tuma kala mofte, mofte wo mofte, tuma kala nulaaɗo e ɗen mofte ɗen ari, nulaaɗo e ɗen mofte ɗon, tuma o ari, o yeeti ɓe ɓe rew Allah gooto, ɓurɓe ɗuuɗɓe ɓen fenna mo. Kaddabuhu ɗo wonaa ndema ko fow. Kono al hukmu lil ghalibi, wa nadiru la hukma lahu. Ko ko ɓuri ɗuuɗde kon ƴettata ñaawonde. Ɓay yeddunooɓe nulaaɓe ɓen mofte wo mofte, yedduɓe ɓen no ɓuri ɗuuɗde. Ko ɗum waɗi ɓe inni kaddabuhu, ɓe fenna mo. Nulaaɓe ɓen fof alaa heɓuɗo jaɓaneede hewti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kono si en ndaari fenndo, aduna on ko milliard jelu woodi. Jooni feƴƴi 4 milliards ka. Hein? 7 milliards. Jooni on 7 milliards, julɓe ɓen ko ɓe njelo. 1 milliard e goɗɗum. Timma taw 2 milliards. Anndi, jooni ko oɗo ɗon ɓura jaɓaneede. Anndi ko o wii ɗon kaddabuhu, ɓe fenna mo kon, ko ndaarugol ko ɓuri ɗuuɗde kon, kono no woodi ɗon ton gomɗinooɓe mo. Mofte o mofte kon, ɗum ɗo ko sunna Allah mo Allah wallini. Kala nulaaɗo arɗo e mofte, so yeetike ɓe, ɓe rew Allah gooto, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓeyna men sali few. Ko honɗum defi ɓe ɗum? Ko finaa tawaa on. Ko yiɗugol teddungal ngal. Hein? Ko yawitagol ka nelal ngal iwri ɗon. Ɗon anndi Qurayshankooɓe ɓen, ko ɗum ɓe, si tawi Allah nelayno, arayno ko goɗɗo e worɓe ɓen ɗiɗo e ɗe ca'e mawɗe ɗiɗi. Ko ɗon, ko goɗɗo e ɓen ɗon nuleteno. Si tawi no hara Allah no faalno nelde goɗɗo e men, naato Muhammad oɗo. Ko ɗum ko heewi kon. Ko yawitiɗaa kon, albalaawu maa on ko ɗon iwrata. Pullo Fuuta wi'i, pita hon ko yawiɗaa kon, ɓokko ko haɓɓirteɗaa kon, fayda ko ɗon sirtoytee. Ko ɗum mo ndaaraani e calculji goɗɗi go piiji golle Allah ɗin, o ɗaynitoto. O ɗaynitoto few. Ko waɗi o yawitoto, ka Allah addirta goonga ɗon, ko ɓuri heewde kon haray ka lo'iri. Fii yo mawnintini ɓe, yo ɓe, ko oy. Ko yetti sojo kadi arta waajo men ɗo. Menen ko mawɓe amen jeyno mawɓe ɓen. Wo ɓe janngoyi, ɓe arti, wo ɓe waajaade. Aduna geri ko muɗum. Yawito fes, holla to na balaaje. Menen. Ko menen woni ka misiide ɗo. Ko menen naadi ɗo, naɓi ɗo diina ɗo haa hewti ndiyan lanɗan. Mawɓe amen wanno ɗum. An kadi ko honɗum waɗɗaa? Ko goonga, mawɓe ɓen waɗiino. Kono jooni enen fewndiiɓe ɗo ɓen ko honɗum wonɗen e waɗde? Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen fewndiiɓe ɗo ɓen ko ñaamirgol ko mawɓe ɓen wannoo kon, ko ɗum waɗi. Bonna non kadi tigi tigi bonna ko mawɓe ɓen yanginoo fii mum kon. Wallahi mawɓe aranɓe ɓen, hiɓe joginoo tawhiidi mo wonnaaɗo Allah. Cenɗe buy fodde ko jannguɗen kon. Hay si palje goo no nder ton, kono tawhiidi moolnaaɗo no nder ton nun. Wakkilaare no nder ton nun. Gannde moolanaaɗe, moolanaaɗe ka Lislaam hiɓe janngunoo. Ɓay a taway e nokkeeli goo ko ɓe winndi kon, ɓe dalina ɓe inna oɗo hadis no ka Sahih Bukhari, ono ka Sahih Muslim, ono ka Sunan Abi Dawud, ono ka ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko karamoko kaari en ko ɗum wi, hara ko karamokooɓe wuurnooɓe jooni, mbiɓe maayi, heɓi duuɓi 700, 800. Anndi, hiɓe muutino e ganndal. Kono, jooni noon bantan on yanii punne immike, awa no ñaamirde teddule ɓen ɗen, haa gayna kadi dartoo, haɓa ko ɓen wonnoo e tutude aawa kon. Ɓay sikki kañum jooni si tawii ɗum ɗon si wuurii, haray kañum teddungal mum ngal maayi. Allahu musta'an. O wi, "Fa atba'na," min jokkintini, "ba'dahum," yoga e maɓɓe, "ba'dan," yoga. Ɓee ɗoo, ɗii moftaali ɗoo, ɗi nulaaɓe ari e muuɗum, yimɓe mum ɓen yeddi. Ɓee ɗoo, min jokkintini yoga e yoga, min halka ɓee ɗaa. Si woɓɓe goo kadi aroyi, ɓe nelaaɗo goo ari, ɓen ɗon kadi yeddi, ɓen ɗon kadi min halka ɓe, min jokkindiri. Wa ja'alnahum, min waɗi ɓe ahaditha, jam'u uhdutha. Uhdutha, no waawi udhuka. Asbaha udhukatan liddahikin. Ko ɓen waɗi ɓe e pillitti ko ka mottondira o hara ko ɗum yewtete. Min waɗi ɓe jooni ani ko fillete fii muɗum. Ye, ndi kaari en, a anndi ko kaari en waɗano, ɗum wiye ahadis. Yani ɓe waɗa, wonti jooni pillitti ko yewtete woni athar ba'da ayni. Wonti batte. Ɓaawo nde wonno hari kañum no woodi jooni ko batte muɗum, ko fii muɗum. E ko kamɓe wonno hunde kaari, o kaari en hoɗuno ɗo, o yi kamɓe wonno hunde kaari en. Ɓe wonti jooni pillitti. Fa bu'dan li qawmin la yu'minun. Halkaare woodani yimɓe ɓe tawata gomɗinaali nulaaɓe muɗum, yo Allah dandu en ɗum. En torike Allah, yo Allah waɗu en gomɗinooɓe nelaaɓe, nelaaɗo men on, iwtira ɓaawo makko, waɗa diina kan no waɗirno non, o jaɓana en kadi ko waɗɗen kon, o yoɓa en aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Abbe lande ɗen ka. Lande no woni koy. Landal ɗo, "Fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka." No woodi firirɓe wa ahlaka e ɓeynguure ma nden. Ka suuratu Ka suuratu Huudu o, ka suuratu Huudu, "Qul nahmil fiha min kullin zawjayni ithnayni wa ahlaka illa man sabaqa alayhi al-qawl wa man amana." O wa ahlaka. Si tawi e karamoko ɓen waɗooɓe tafsir ɓen, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe ƴetti mo fi'il. Wa ahlaka, min ahlaka yuhlik ihlakan, halkugol. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe ƴettiri non. Woɓɓe goo ƴetti wa ahlaka, ɓe waɗi mo ism. Jooni woni o waɗaama nasb fii honɗum? Ka fasluk, ani fasluk ahlaka. Winndol ndin ko wootiri si tawii en waɗi o taqdiiru ɗo. Kono ko honto si tawii en wii ɗo ko ɓeynguure maa nden, Hara o istisna a ɗo, illa man sabaqa alayhi alqawlu minhu. Haray ko honto mustasna on? Haray mustasna ala. Ɗum waɗi ko ɓuri feewude ɗo, wa ahlaka, o halki, illa. Sina ɗum jooni, sen ƴetti ɗo ga, fasluk fiha min kulli zawjayni ithnayni wa ahlaka. Naadu ka nder laana, kala piihoy ɗiɗoy resondirkoy, noonehoy ɗiɗoy e ɓeynguure maa nden. Illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum, so wonaa hara en wi wota wattu nder ton non, ɓen ɓe tawata konngol amen halkugol attinoke wonde ɓee ɗo halkete. Ɗon haray ko be taqdir. Jooni non, woɓɓe wi'i, si tawi haala ari e ma'anaaji ɗiɗi, ɗa nuqaddiru mahdhufan, ɗa la nuqaddiru mahdhufan, fa ma la yuqaddaru muqaddamu ala ma yuqaddaru. Jooni, ɓeynguure makko nden, no anndaa ko taƴini ko jiwoy ɗiɗoy, jiwɓe ɗiɗo. E jiwɓe makko wonno e nder ɓeynguure makko nden ko gomɗini. No waɗi e qissa, ko qissasu israiliya. Mumkin an takuna sahiha, mumkin an takuna ghayr sahiha. Même firooji ɗiɗi no woodi ɗo, woɓɓe wi'i ko ya naadu ka nder laana kala noone ɗiɗi, kañum e ɓeynguure maa nden. Si ko ɗon, haray mana la tasluk fiha, wota naadu ka laana ton, man sabaqa alayhi alqawlu minhum. Ɓe tawata konngol lette attinoke e ɓee heeferɓe. Firo goɗa wa ahlaka, ko wona o fi'il men halki, illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum. En ɓeyde ndaarde ko firo hongo ɓurata, ɓuri jiccinde, kono ka fodde ko mi haa ka mi wayliti ndaarde ɗon, ko wonde wa ahlaka on ko fi'lu, wona ɓeynguure. Naam. Woɓɓe lanndi wo mo soodi taxi jonni chauffeur jo, haray ko honno ɓe watta fii recette ji ɗin? Haray recette ji ɗin wonaa yo happan mo ñande o ñande addu huunde kaari, sina hara ɓe haldu ko luwaas. Ɗo yimɓe buy no falji ɗo, ƴettungal golliraa ñande o addanaami haa saba kaari. Non dagorta. No waawi no wiide luwungal. Ñande o ñande luwaas maggal on ko haa saba kaari. Ɗo so luwii ngal, kanko anndi o golliray ngal, kanko anndi o gollirtaa ngal. Ɗum ko kanko anndi toon. No anndaa, so a luwii huunde, hay si a gollitiraali nde, haray waɗɗike ma yoɓugol luwaas o. Kono so a innaama gollir ɗum ɗo, addanaami ɗum ɗo. Jooni no waawi e nder ñallal ngal, kanko chauffeur jo on, o yangoyo o ronka heɓude on montant mo oya wii bee o adda. No waawi. No waawi o heɓoya duubulji, duubulji ɗum. Jooni o ayni mo 50 000 par jour. O yaha o yangoyo, tawa ko heɓi ko 40 000, tawa ko yo ɗaɓɓoy 10 000, o watta hoore ɗon, o jonnita oya. Haray o tooñii mo. No waawi o heɓoya 300 000, 400 000. O heɓa déplacement ji, déplacement ji, déplacement ji, o heɓa 400 000. So heɓi 400 000, o ƴetti 50 000, o jonni jon oto. Kanko tun o heddori 350 000, moodi ara tooñi jon oto on. Ko ɗum waɗi ko heɓaaki kon senndataake. Ɗon haray ko piiji laawi tati no sella. Fii soodugol oto jonna chauffeur jo. fii yo ɓe gollitir mo ɓe naftora seeɗa. Imma, inna hayno oto on, yahu golla. Kala ko ngal naadi, fof mooɓa, hara a sennaali, hay mbuuɗu adda jonnaami ɗo, jooni lewru ndu mi yoɓete 1 million, masala. Ko joddi woni hakkunde men, an ko a golloowo. Ko otowal ngal naadi kon fof ko min jeyi. Haaldon fotton ɗum. Ɗum noon, de han si ko ɗum ɗo haalda fotta, a yette sawɓen ɓe si'ina e buy e mum. Ma enne jooni pourcentage ko ngal naadi kon, ɓaawo a ittugol fereeji ko ɗumanɗa ko police ƴettata e nebban, si a sansi nebban e essence ko soodata, ɓaawo a itti tanaaji ɗin fof, tonooji ɗin, a jogii toon 15%. Ɗo jooni ko muuluwal wallin ɗon. Si ko 100 000 heɓoyi, ko 15% muɗum. Si ko 50 000 heɓoyi, ko 15% fii mum. Si ko 200 000, ko 15% fii mum. Haaldon fottiron ɗum. Ɗum ɗo no dagi. E non ko mi atti wiide kon, haaldon ko luwaas, e ko luwugol. Ɗum no dagi. Ɗiɗo tati, ko goɗɗum e mum suɓoto ɗum. On tigi suɓoto. Kono noon, so tawi ɗon araka ka luwugol, ko ɗon tana on ɓuri fanɗude. Amna ɗum ɗa fof, si ko nunɗuɗo, naam. So on haaldi pourcentage, problème alaa. Ma so on haaldi njoddi ndin, problème alaa. Kono so on haaldi njoddi ndin, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko ɓe addanoyte kon ko feccere ko ngal naadi kon. Feccere ko ngal naadi. Ko ɓe nayi ko ɓe kaari no soodani mi oto. Ay, mi ma jogiiɗa oto labangal. Way ko kaari soodani mi ngal. Seede nafoore nden wayde ko kanko ɓurta hendaade. Naam. Ɗum noon, masalan, jooni, mi jogii taxiwal. Mi anndi recette on dagaaki. Kono mi lanndo recette on ngal ɗon ko jelu ñalngal, mbeɗa location on, embe on recette on. Est-ce que aɗa ñaami Allah e bahiila? Woɓɓe lanndi jooni, si tawi innaama, jooni mi soodi otowal ngal. Mi lanndo jooni wano ngal otowal ɗo recette maggal. Gollirooɓe recette ɓen ko jelu, ɓe hottoto recette wano ngal ɗo. Masalan, ɓe inna 100 000. Jooni mi inna ngal ɗo ko luweteengal. Ñallal luwaas maggal on ko 100 000. Est-ce que haray o tun ñaamiraali ɗon kadi ko harmi kon ƴoyre? Waɗaali kala bantayaagal o ñaami, natta ba naa riba. O hay ɗum ɗa naa riba goy. Ko woni, tawi sikku ko riba tun woni ko harmi. Ko waɗi si ɗum ɗon harmi, ko ɓay haray goɗɗo e maɓɓe janfoto goɗɗo e alhaaliiji goo. So aro e alhaaliiji goo, goɗɗo e maɓɓe wullay. Parce que toujours ko heɓaaki ko si senndaama, so heɓoyi wonde taway na, no senndiraa non taway naa non, taway goɗɗo wullay. Ɗo haray on tigi ñaam, haray naa ko haram. Parce que luwingol happaaka innaa ko ɗum ɗo otowal ngal luwinirte maa ko ɗum ɗo. On tigi no waawi eɓɓude. Si tawi o fotti e luwoowo on, si ko o luwiri embere ber ko ɓe recette ɓe watta ko, na ella. Ko anndi ko fiɓondirgol ngol, haaldugol fottangol, ko ɗon serti. Jooni si tawi ko luwaas, o luwiri ngal 100 000, ɓe yano wadde to recette 100 000. Si mo faala, mo waawi ƴettugol ngal, o immo, o yaha, o ƴetta ngal, o naɓa, o gaaroya, o waalo, o ɗaano. Alaa problème. Ko luwaasi haalda. Wano woni no sella ka luwa suudu haa gayna, yoɓa avance si lebbi 3, hendoɗa saabiije ɗen, immoɗa yaha wona e nokku soka, yaha wona e nokku ɗo. Hara a wonaali e suudu ndun. Kono haray jon suudu ndun kan, haray kaalis ɗin no daganii mo ka. Donc, ɗum ɗon, fodde ko mi faami kon taho, haray ella alaa e muɗum. Hay so tawi o waɗi embere, luwaasi on, o waɗi embere ko recette ɓe, ko ɓe watta kon. So tawi tun ko ɓe haaldi tun ko luwaasi. Naam. Oɗo lanndi jooni ka ɗii rukuni am. Naam. Tawi goɗɗo ñaami, alhamdulillah, so ɓeydi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin. No maa ɗum ka bismagol fuɗɗagol golleeji ɗi. On ti wiyal bismillah, tuma bismillah rahmani rahim. Est-ce que aɗa wawa tun jaade goɗɗum nden? Woɓɓe lanndi jooni ka iilugol, so on tigi iili, no yaawi, no wi alhamdulillah. So on tigi ɓeydi ɗo rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Est-ce que haray o ɓeydaali goɗɗum ka diina? Ma ka fuɗɗagol huunde wiya bismillah, wano salligi, wi'ugol bismillah, on tigi na bismillahi rahmani rahim. Est-ce que haray o ɓeydaali e goɗɗum ka diina? Ɗum ɗo bee mi ɗaɓɓita moƴƴi. Inchallah, mi daaray masala on fewn ɗo ni, ko woni ka haqqille an kon, ko wonde haray na ella. Parce que on tigi addi bismillahi on wo ziyada. Ka wiya, "Fa sammillaha", innu innde Allah. Ɗon bismillahi naati ɗon, bismillahi rahmani rahim naati ɗon. "Wa idha akalta fahmadillah." Si a ñaami, yettu Allah. Wi'ugol alhamdulillah, ɗon woni yettugol Allah. Sa wi alhamdulillah rabbil alamin, fa yengara yetti Allah. Kono noon jooni yarli Nelaaɗo ko honto tun si o hattuno ko bismillah, o feƴƴaali ɗon. Ɗa kadi ka eynugol o feƴƴaali ko alhamdulillah, ma ka yettugol Allah ñaamete o feƴƴaali alhamdulillah. Few e haal min al ahwal. Sahaabaaɓe kadi gooto feƴƴaali ɗon, haray ko ɓuri moƴƴude ko ya hattu ɗon. Ka Nelaaɗo hatti ɗon, ɓuri moƴƴude ko hattugol ɗon. Kono bee ɗum ɗon ɗaɓɓite moƴƴi, bee ndaara, inchallah. Oɗo ko musiɗɗo men toriiɗo en torno mo Allah. Yo Allahu tabintinno mo ka diina, yo Allah wallu mo, o hunjo deftere Allah nden. Nde nganndi, o anndi sin ɗo go wi Nela sallallahu alaihi wasallam, du'ani no Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Haray du'anagol goɗɗo fi yo Allahu hunjin mo Alqur'an, tabintinna Alqur'an o kadi ka ɓernde makko, haray ko huunde ɗaɓɓaande. En tori Allah, yo Allahu tabintin en enen e makko ka diina. Hara ko diina selluka kan, yo Allah wallu en enen e makko, hunjoɗen deftere makko nden kanko Allah, nde tabita kadi ka ɓernde meɗen, o arsika en kadi gollitirgol ko woni nder ton kon, o yoɓa en kadi. Woɓɓe lanndi si tawi on tigi iili ka nder julde, o inni alhamdulillah, si tawi ɗum bonnata julde nden, bonnata julde nden ko no yeddondira moƴƴi noon si tawi on tigi wiyay ɗum, kono ko haani kon on tigi nawi wi alhamdulillah. Mo nani kadi on tigi goɗɗo no iila tawi mo ka nder julde, hay si o nani o ana wi alhamdulillah, o tawi yarhamukallah. Ko masala yeddondiraɗo moƴƴi noon. Ɓe jooni ko yon tigi accu haa o gayna julde nden, o wiya noon alhamdulillah, o wiya mo, nanɗo on wiya mo yarhamukallah. Kono fii o wi alhamdulillah ka nder julde ton bonnata julde nden, ko waɗi ɗum laysa min kalamin nas. Allah sallallahu alaihi wasallam ma kono inna hadhihi sala la yaslu fiha shay'un min kalamin nas. Nde ɗo julde, hay huunde e haala yimɓe ɓen, alaa ko moƴƴata e nder julde nden, haala yimɓe ɓen. Jonɗa ko mantugol Allah. Alhamdulillah, aɗa anndi ko fuɗɗode faa tan ko alhamdulillah. Kono ɓeyni ko ɓuri moƴƴude kon, wota on tigi wii ɗum ɗon, yo fanku ɗon tun, kono bonnata julde nden few. Awa, musidɓe men buynotori en du'a, goɗɗo no hertini, e musidɗo men ɗo mo mankatano e darsuji men ɗin ɗo, moto makko no wujja hanki. Jooni noon, feere nde yaaja, o heɓata feere no yaada hannde kadi, ɗum hay darsu kala ko janngete, kala no waɗi no, si mo jogii ɗum machine ɗon, o immoto o yaha, o tawoye darsuji ɗi. Awa, ay, en torano mo Allah, yo Allah lontinan mo ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude.